Voilà, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, ɗum kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Yafantolan, c'est juste un petit problème de réseau que nous avons, voilà. Oui, voilà, réseau ji ɗin alaa jaɓɓugol. Haray ko ɓee ɗo hewti ka meɗen jooni. O wino ɓe ardidi ɗo no musidɓe. Haray noon en anndaa ɓe, ɓe hewtidi ka meɗen jemma. Donc c'est compliqué, ça devient compliqué. Voilà, surtout saay men on hannde no fewndori ɗo ni. C'est vraiment compliqué, musidɓe. Donc, ensemble, on va l'écouter, parce qu'il faut le dire. On va l'écouter. En gentoto ɓe annden no ɓe maakete, ko honto ɓe iwri. Haray ko seedini ɓe ka meɗen jemma, ko honto ɓe ari tigi tigi on. Annden sombo ardu maɓɓe ndun. Haray ko no woni feno saɗo musidɓe ɓe suivude Mariam Tunnu kala ka wonti ɗon. Assalamu aleykum, mi salmini on hoore teddungal. Haray pigi ɗi wela fii musidɓe, on tini yummiraaɓe ɓen ɓe Sigiri ɓen. J'ai tout fait, j'ai tout fait, j'ai tout fait, mais non. Donc, yummiraaɓe Sigiri ɓen, ɓen kadi hari men heɓaali oto, ko hannde men waawi heɓugol oto fii yo ɓe hootu. Assalamu aleykum, Biro. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. No hayfi? Alhamdulillahi. Annditine men innde mo yafuɗo. Aissata Diallo. Konto e wuro? Mamoun Tegereya. Na? Mamoun Tegereya. Ko Tegereya iwɗon? Hella ton. Musiiɓe kolen boko. Naneeɓe Tegereya. Haray kori ko janngo seeni on ka suudu ka men ga jem. Jam, wona tana. Ɓe ƴettaama, mawɓe ƴettila. Ko mawɓe ƴettila. Mi heɓi paykoy buy goori. E paykoy ɗiɗoy. Ah. Mawɓe ɓen noon ɓen ɗon ɓe jokki. Jooni huunde ɓe alaa waawde sina hara ko ko ɓe tammbini. Ah, paykun on kun no woni ɗon haa turu seeɗa, o heɓa altude seeɗa. O yalti. O yalti, o nangi laawol. O yehi. O yehi haa o naati Tunis. O hewti ɗon. O hewti tun, o nawni. Nawnaare feetere. Ah, min humpi, ɓe innino ɓe humpitataa min, siɓɓe amen wonirɓe toon. Kono tawi tigi tigi on nawnawno. No tiiɗude tun, no tiiɗude. On sahi ɓe anndini ɓe. Ɓe inni, ah, tigi tigi on paykun kun nawnaare ɓe faalaa ko min ƴeetaade ɓaawo. Ettu boobo mi wii. Haray ɓe anndi hakkunde neneeji. Kono tawi alaa gasude ɓe woni. Fii lan. Wulli haa jama o fof mooɓi jeeri lan. Ɓe inni bano Adama ko heɓi o, ko heɓi ko yo yondinano Allah, o nattana taguɗo mo. Ɓaa ko kanko tagu ma, ko kanko luɓu ma. Min ni miɗa weltanii mo buy. Miɗa yondi mo. Tigi tigi on mi ɗumannike, min gerdi e mum, min gerdi e mum. Bere ko mi mari fof, nakkoy, dammo, gerto, fof mum. Siɓɓe amen yaari toon, ɓe inni ɓe ndaara si ɓe hettay paykun kun kono. Tigi tigi on tawi ɓaawo yii paykun kun ko won ɗon tawi yurmeende nden ari e makko. O ronki wiide ko ɓiɗɗo ben makko mawɗo, o wii ko singa makko. Ɓaa noon o wii ko singa makko, o inni ɓe inni yo addu kaydiiji makko ɗin. O naɓi kaydiiji makko ɗin. Ɓe ndaari, ɓe ndaari kaydiiji paykun nawnu kun kun tawi oɗa kanko neene makko ko Ummu Balde e Aliou Sow. Ɓe fof ko ɓe Sow kono tawi tigi tigi on ay tawi naa ɓe neene gooto naa ɓe baaba gooto. Ko yurmeende nden tawi o maapike o wii ko singa makko. Tawi ɗum ɗon kadi heno naalde waɗi ordinateur, ordinateur jaabi o naa ɓe neene gooto, naa ɓe baaba gooto. On sahi o noddi lan, o inni a tigi tigi on. Paykun kun ɓe wii ɗo sina hara ko onon neene makko ma ben makko ma neene gooto makko ma ben gooto. Haray ko neeɓi ɗo e aduna. Lutti so maayi ka haray o hoot ɓe accitata mo few ɓay ko nawɗo. Min inni a. Min ɗumanni mi kati kadi, mi kati kadi haa mi fewti e julɓe ɓen fof mi tori mi. Ko mi mari fof mi yeeyi. Min mini kadi paykun. Paykun on ni. Wonɗo janngude Konakiri ɗo. O yehi haa o naati. Ɓe yiltiti mo kadi tawi o heɓaali sabu ko jaɓɓon. Ɓe artiri mo kadi haa Konakiri. Mi wulli, mi wulli haa mi ronki. Mi yi vidéo mon, ɓenni o ɓeɗo ko Mariama, maketeɓe Mariama Touré, mama. Woy mi hewtuga kadi mi holla ande ande, mi toro on faabo yande, fi Allah e Nelaɗo. Wallitoɗon. Tigi tigi on wo, so yahanaka ko neeɓi ɗo wo, o artata few. Biro. Naam. Ko sabu ɗum ɗo yaltan ɗon ka moɗon ngarɗon ka min jemma. Sabu ɗum ɗo mi yaltuno bimbi hoore hari mi yaadi ko mon ɗo. Hari ko on to wonɗo? Hari mi ɗaɗi haylaade ni ko tasi ko goɗɗo mi hawri e mum. Hari ɗon haylaade honto, ko honto iwɗon gila bimbi? Mi aru gila bimbi min iwri ka min. Min ari mamum ɗo. Mo mi landi so tawi nandi ɗo ɓe ɓe anda on so mi hawri e goɗɗo. Eh? Habbe tum. Mi hawri e taskijo go on ɗon inni mo andi. O addi lan ɗon haala. Kono ko gila hewtuɗon ka an ɗo? Parce que lan tan ini tun hanta ko pellet. Hay modi an harɗo ɗo ka. Hin kono on andi, mi anda, mi tawi ɓe ɗo few. Kono modi an ɓe noddunoɗa téléphone. Ɓe landino si tawi woni on humpodino si arɗon ka. Kono ñin ɗon modi an? O, mi artu min ko makete ɓe Mariama Touré, mi ari ko min. Modi an ko landi on ko honno ñinnuɗon ɓe? Min ɓenni kori ko jam. Min ni wana tana pandi ko hurɓini. Ko ande mi heɓi. Ko ɗum mi ari hollugol. Ɓe landi noon so nodduno lan ka? Mi jaabi ɗon ɓe honɗum? Min ni mi noddi ha kono ɗum annaki. On ala ƴettude. Sono e ha kupana hoore mum. Joni so on noddi lan so ni yami ɗettali. Normalement on hana iwgol ka mon ton aɗon hanga on leɗɗo. Ñande be mi yewtay ɗum yimɓe ɓe. Ɓay joni joni ɗo mi nani jaaja nodduno lan ɓe yewtino lan gila neɓi on ari ɗo. Gila ɓe noddi lan ɗo mi haalani ɓe. Min ni min en wadda programme hiɗon arde. Ko watti mum kam min joni ɓe, joni on seeno joni. Si weeti bimbi hara weeti, en waway tindude. Kono ko honɗum makan ɗon ɓe? Min ni nokku ni ni mi anda ɗo. Mi nanali? Min ni nokku mi anda gaɗe. Biro. Sako mi faamali au fait. On andi mi nanu inde mon mi ari. Non, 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 non. Otoje habbe tu, mi ari ko otoje. Mi ƴetti taski moto. Mo mi inni wo ɓen no he kamɓe ɓe faama ɗon. Ha goɗɗo go inni kanko mo faami. Min ari ha ɗo. Joni nene? Waccilan na. Joni mi anda on. Mi ha hande mi yaali on. Few. On yiwi nokku go mi anda honto iwɗon. Wallahi. Eh? On ardi ka an jemma. Min ni joni on hoto han bimbi. Hara no weeti. Wawen tindugol, hara kadi naka an. Ah. On yini lan on anda nokku ko no faalon hare. O, ɗum ɗon kadi si mi wawi, mi yalti ɗo, no gasa mi heɓa julɗo Allah ko mi waalo ha bimbi. He. Ko ande addi lan ɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi maapi ko ɗum waɗi si mi wubbi mi ari mi. No ko maapi ɗo wo ko me ko jalorma ka goɗɗo arde te biro. Awa. Ko jalorma. Ko e alansara e mi hewti ɗo. Wona alansara hewtuɗon ka an ɗo? O, ko e alansara. Non, non, non. He hino o jooɗo, mi arno ha ɗo. Mi landi mo, wi on ala ka mi tippi leyɗi, mi jooɗi. Hay ɓe wonɓe gollude ko labtan ɗo, mi landi. O, ɓeɗo inni wo hiɗo yalti. Wonoy kadi ha ɓen ɗon ɓe fokkiti ɓe yaltude, ɓe inni wo ay mi ƴawri dow ga mi darata on hewtali ha joni. Mi ari kadi mi landi o ɗo, o wi on hewtali. Min na joni mi ari mi tawi ɓen ɗon ɗo, kono mi faamali ko modi mi. Min hiwrondiri. Mi landi hay ko fii ko juulete, mi yehi ko ɗa mi juuli geeƴe, futuro on e geeƴe ɗen ɗo. Ko ɗum ala. Kono ɓe haalanno yon seeno han bimbi. Kono insistan ɗon inɗon on, ɓe jaɓali yawgol few. O, ko joni ɓeɗo wolalla. Tawi niɓɓiti. Eh! Ɓeɗo ko joni wolalla, pay kunkun addi ɗo wo, a joni yahe ha bimbi min ni he ɗo niɓɓi joni mi anda nokku ko mi haala. Ha ko mi koɗo. Joni biro kon koɗo, joni sina fi ani gollan kon koɗo, mi anda o, mi wata recevugol on jemma, c'est pas possible. Mi anina. E on anina nde, si tawi woni ɓe innino, ɓay gila arɗon, ɓe inni joni o yaw han bimbi. On jaɓali yawgol. On acciki han mi ari. Ko futuro on heewi ɗo, ɓa ko ɗo mi juuli futuro on, ko e alansara mi ari, ko ɗo I mi kono futuro on ne na joni heewi. Woni 21 heures, toute façon. Mi juuli futuro ɗo, mi juuli geeƴe ɗo. Wallahi. Alansara on ko ɓe ɓaawo ɗo mi juuli. Mi ɗaɓɓoy toon satalde mi juuli, mi maato. Ɓay ha hande mi hewtal ɗo. Julɓe Allah wonuɓe lamɓe sivude ɓen fof, je vous jure sur l'honneur. Je vous préviens maintenant. Acce menen men yalta joni men ndaara kala mo men hatto jini e wallugol ka laawol men walla ɓen ɗon. Ñande be ñande si goɗɗo iwi ko woɗɗiti ari ka suudu an. Si a inni a wondata e maɓɓe ko problème, sa wonde e maɓɓe ko problème. Mi mara ko mi werna on ɗo compte mo. O yi suudu no heewiri non. Non, mi ɗum ɗon Allah o an. On tigi heɓay julɗo Allah ko wawi. Non, en fait, biro faame. Ah, mi faami. Hay sariya on newna yo goɗɗo iwde ko woɗɗiti, ara ka goɗɗo yewtidal e on tigi. Bon. Parce que mo dañi ɓe dilan hollilan ko ɓe wata innugol yo yaltu. Parce que je l'avais dit. Mi faami. Min Papa Fula haala ɓe, ɓe yaw han bimbi, ɓe toon ɓe wata innugol yo ɓe, parce que ɓe woɗɗo go ara digi, ɓe minangol ɓe haala woni ɓe woni ardude. Min ni, Mi anndaali ko moodi mo, sina mi hollayno ɓe annde enen mi yalta fe an ɗon mi yaha. Mi anndaali woni ko moodi mo few hakkunde Allah tagɗo lam mi annda. Si miɗa anndunoo kadi ɗum ɗon ɗumannata kono mi yaltayno fewndo ko futuro ɗo. Mi anndaali ko moodi mo. On yaafata. Wi Allah e Nelaaɗo. Anndi mi jeeji on. On accana lan hakke. Biro. Ko mi soñji on. Woto on arka hen tuuba noon lan. Ko ɗum ɗon tun woni welata lan. Accee faamondire. Kono annde ɓaa mi faamaali haa. Jooni Biro hiɗon anndi goɗɗo goo maamu nga, parce que hara ko annduɗo on. Ko annduɗo on tun wata werdugol koɗo jemma. Mi anndaa si ɗon faltaade. Miɗo laaɓi reedu, han miɗo laaɓi reedu. Miɗo woni présidente mojobere, han miɗo woni présidente mojobere. Kono ko fewndi kon o leer ɗo ka saa'i men ka aduna ɗo, mo be hisina e hoore mum. Ko Allah hisinta goy, kono a danday piiji ɗin, a hiwinay, o hiwa e hoore ma taw. Mi anndaa si ɗon faltaade. Ko hombo marɗo musiɗɗo ka meɗen Maamun ɗo, ko waawata recevude on? Hara ko annduɗo on. Parce que si tawi woni ko on ɓe tegereya, haray no woodi ko anndi on ɗo. Ah, ko men tegereya kono siɓɓe amen no ɗo kono ɓe muuti ɗo. Minen, ɓay mi yahaali, mi araali ga min hari haa hannde. Na? Jooni argol angol. Koko fulawa ton men woni. Gila woni ɗon tegere haa hannde ɗon tippaali Maamun? Min mi araali Maamun ga furay. Ko hannde woni kelen, an ko mi maapi ko. Min hari mi araali Maamun. Mi anndaa ga few. Ay, siɓɓe amen no ga mi araali ga. Ɓaa si tawi hara mi ari ga haray miɗa anndi ko mi yahi. Kono mi araali. Jooni ko ɗum addi on tigi tigi on? Ko annde ɗum ɗon mi ari hollugol. Hi ko ɗum faalɗo men wallu on? Ko yo walla yandi fii Allah. Honɗum on men wallata on? O waaway wallitaade lan ton ɓen. Si tawi hara ɓen ton waaway lan wallitaade fii paykun kun. Si tawi ɓe waaway artirde mo. Maa ko honno si tawi ko e men yahan mo. Ko paykun on ko woni ɗon haalde fii mum ɗon adori photo makko? Photo makko on alaa ɗo, kono ɓe wondi ɓe mum no jogii photo makko, si men noddi. Ɓen ton. Biro, e nder Maamun fuu, ngasa hiɗo mari musiɗɗo gooto mo tegereya. Ah. No gaagoy, kono on anndi ko homɓe woni ɓe? Mayn ka maɓɓe, miɗo wota on han ka maɓɓe. He, ko hella to ay mi yeggiti kon ɗo woni. Ko hella honto? Moodi makko alaa ɗo, ko debbo. Mo wiyee Faatu. Debbo. Si moodi makko, na fii moodi makko alaa ɗo, min. Ko ɗum noon, moodi makko alaa ɗo, ko ton on ɗo woniri hella dow ga, mi anndaa noon ko hella honto woni quartierji ɗin few. Min noon, min mi araali ga. So yii mi ari haa ɗo, ko annde mi heɓi, sinaa ɗum mi alaa arde. Nda ɓeyni paykoy ceccoy tun. Min na on ɓeyna paykoy ceccoy. On alaa, on duwa, ɗon duwa goy faamde situation yimɓe ɓen Biro. Mi faami goy. Hiɗon anndi hannde o leeɗo nambara yiɗno heewi. Faame ko min ndi on ko. Miɗa anndi. Eɗen anndi. Hiɗon anndi ɗum ka? Wallahi. He, mi tuuma hiɗon anndi. Sinaa ɗum yaltugol jemma ka mon ton ara ka goɗɗo. Ɗum ɗo wonaa ko moƴƴi. Wonaa jemma ko, ko mi faamaali kon ɗo. Jooni non ko ɓe on ɓe tegereya ka? Awa jooni accee mi lanndo ko homɓe woni président ressortissant ɓe tegereya ɓen ɗo. Mi ndaara si mi naɓay on ton. Awa. Envoie-moi mon téléphone, s'il te plaît. Allo? Koto ko honno way? Oui, min ni, ko hombo e ɓe tegereya ɓe annduɗaa Maamun ɗo? Awa, addanan on taxi motojo ɗo, pardon, ndaara si mo annani lamɓe, woɓɓe no wari ka an ɗo jooni. Kono ko jemma ɓe ardi ga, c'est pas sécurisé au fait. Jooni noddanan on ɗon wara ka suɗɗo urgence ɗo anndi mo yandi, yo walliran non. A alaa numéro makko? Miɗo inni ɗe makko to ɓee ɗo no wari ka suudu ɗo, alaa ko mi werna ɓee ɗo han bimbi ɗo. A anndaa ressortissant, a anndaa. A anndaa mo tegereya gooto ko woni mamun ɗo? Biro, mi humpitaaki ɗo goɗɗo mo tegereya. Jooni ko honto wonɗon? Jooni ɗo on, en tout cas ɗo jooni ko ma ɗaɓɓon ko waalon han bimbi, si waawi on bondirde. Jooni ko honto wonɗon yaade? Mi yaltan mi ndaara ko mi heɓi ɗo. Mi anndaa ɗo nokku. Si tawino miɗa anndunoo, mi fewnirayno haa ɗon si mi ara ɗo. Kono ɓaa mi anndaa nokku. Ko ɗum ɗo waɗi si mi ardi haa ɗo. Miɗa anndunoo mi yaaray toon si mi ara ɗo. Kono ɓaa mi anndaa nokku. Ko ɗum addi lan. Ko honto e tegereya wonɗo? Ko tegereya, misiide Kolen Bobo. No gasa ɗon nana innde. Non, non, mi anndaa toon. Accee mi nodda jooni maire on, bale ɓe walla la men ɗo, mi numéro maire on tegereya. Awa. Eh, Allah. Pas possible. Hein? Non, les gens ne comprennent pas les choses, quoi, wallahi. Jamais ils vont comprendre les gens. Ye? Aucun numéro ne passe. Ah, aucun numéro ne passe. Mi anndaa mo tegereya gooto ko woni ɗo. Ko si a yaafee mi yalta. Si mi heɓi ko yaafo. Ay, si mi heɓi yaafo. Na? Min ni mi ndaara ko mi heɓi kon waalo sera ɗum. Hay so yoɓu han bimbi? Mi ndaara. Ɗon mari mbuuɗi? Gila mi ari hannde mi ñaamaali taw goɗɗum, ɓaa mi waalo ko ɗum. Anndi si tawi ɗa anndi ko siɗɗo ma woni, a yahay toon taw. Biro he, on arata aaninol lan. Mi aanina on goy ko minni ko mi ari kon jemma minni o yaafo. Eh, Allah. Melori pour elle. Mi aanno on de yaafo. On aanina lan, on ari yan ka nder suudu an, on aanina lan. Jooni acce mi tippo ley to mi ndaara. Ko mi heɓi ko mi wona haa bimbi, on wona to. Hay si ko ɗum a leyɗa mi jotto ko bawa ko mi jooɗina. Ko ɗon mi jooɗi gila e alansara. Ko ɓay alansara yoni mi takkiti ko ɓe ɓaawo ɗo ɓe luɓi lan satalde mi salli mi juuli. Ɓay ɓeeɗa ɓe wonɓe leyɗa wonɓe ɓe gollude ley ga ɓen mi ndaari so hetti ko futuro mi ari. Mi tawi ɓeeɗa ɗo kono mi faamaali ko moodi. Mi hiwri ɓe, mi hiwrondiri, mi lanndi si futuro yoni ɓen ni mi yaw, ɓe jiyon naɓa ɗa mi juuli futuro on. Mi juuli, mi habbi ɗon geeƴe ɗen kadi. Mi juuli geeƴe ɗen si mi ari mi juuli ko salli. Ye? Non. Subhanallah. Nana ɓe ƴetti maire, sikki tun lan ƴetti numéro maire Tegereya. Ok, les gens. Attendez, je vais au moins appeler. Jooɗe moƴƴa ɓiɗo ɓante. Kono won ɗon suudde. Ye. In ɗon kono makete ɗon? Aissatou Diallo. Monsieur le maire, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Acce de ko Mariam Touré, Mamou. Kono wonno maire on tagere ya ka? Joni na onon? Aw, o yaafoto de ko sonnaaɓe hewti ka amen ɗo, iɓe haa jooni ɗon tagere ya? Hiɗon tagere ya? Kono hiɗon anndi ɓeynguureeji ɗin tagere ya ka? Hiɗon anndi famiiji ɗin tagere ya? Hiɗon anndi famiiji ɗin tagere ya? Awa, acce, ko sonnaaɓe goo iwi toon de ari ka suudu ɗo, ɓay mi anndaa ɓe. Mi faala jooni yodde e mooɗon, ɓe anndinan ko ɓeynguure on ɓe jeyaa tagere ya. Na, ko min Mariam ka radio. Jaɓe téléphone. Assalamu aleykum. On hiiri e jam? Jam tun. Ko ɓee ɗo, awa. Ko min hewti ko ɓee ɗo, kono ɓe anndaa lan min ni ko Mamou Tagere ya, misiide Kolem Boko. Immo. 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 No gasa hara ɗon anndi Boko ɗon ka. Min woni Kolem Boko. Ɓeynguure nden. Ko min woni ɓeyngu imaamu on. Ko Aysatu Jallo. Imaamu on. Ɓeyngu premier imaamu ɓen, ɓe sella. Wo ko kamɓe woni ɓeyngu imaamu on, premier, o imaamu ɓe sella ɓen. Premier imaamu on, ɓen ɗon ɓe sella. Ko min hewti ga hollugol imaamu ɓe. Maaketeeɓe Ceerno Wuuri Sow. No gasa hara ɗon anndi ɓe, ɓaa hari fewndo mbawdi maɓɓe ɓe waawi. Ceerno Wuuri Sow. Premier imaamu on. Boko. Ɓen ɗon anndi Boko kama. Ɓe anndi Boko kono ɓe innaali ɓe annditi yo. On anndi mbuɗɗin lan ni. Mi wowlan ɓe min ni maaketeeɓe ɓen Ceerno Wuuri Sow. Premier imaamu on. Jooni ñaamee taw. Ari ɓe ɗumanno. Ari ɓe seentoto waato. Ñaamee taw. Ittan ɓe ndiyam ɓuuɓuɗam, no waɗa ndiyam ko ɓuuɓa. Allahu akbar. Allo? Ko chauffeur ɓe on ɓe yaay ɓe Mamou, an yaay ɓen toon annduɗon. Wiyeteeɓe on Sana. Wiyeteeɓe ɓen Sana ɗon anndi ɓe? Ko hoore on ɗon mi yaay. Honto non numéro on ɗon, on ɗon no anndi on ka? On ɗon no anndi kam on? Jooni mayn ka on ɗon, adde numéro, ɗo mari numéro on ɗon? Numéro makko mi jogaaki. E biro. Awa ñaamee taw. Ko hoore on ɗon mi ƴami. Ne vous inquiétez pas, mon mari est revenu. Amin. Mon bébé. En tout cas, on peut pas aider tout le monde. C'est pas moi. Et Adjiratou, tu dis que tu connais cette dame ? Ok. Mon numéro, laisse-moi ton numéro. Ye? Allahu Akbar. Viens chercher ton là. Ye sodoya ma adi sakka sodoya ndiya. Allo? Jam tun paykoy koy. Paquet joyi. Oui. Joni mi jonnuma. Ila nande. Ko 30 000. Paquet joyi. Na? Na? Che, réseau ji de. Noddu Ajja. Hey mi. Assalamu alaikum. Jam tun. Ko monsieur Ibrahima ni? Ko min Mariam Touré, yaafe yande mi noddiri on jemma. Ko onon woni chauffeur ɓe intégré ya? Awa, acce hakke dey, ɗon ka meɗen Mamou nga. Awa, yaafoto yande on tini ko sonnaaɓe goo iwri Tegereya. Ɓe ari ka an ɗo, o, ɓe ari toragol ballal fii ɓiɗɗo maɓɓe. Jooni noon mi anndaa ɓe. Ko jemma woni ko ɓe hewtiri ka suudu, mi waawataa wondude e maɓɓe ga, ɓaytu mi anndaa ɓe. Jooni mi faalaade yo on humpondir e maɓɓe, an on si ɗon anndi ɓe, ndaara si tawi woni ɓe waaway wonde toon ɗe hambimbi. Maake. Assalamu alaikum. On hiire e jam? Ɗon e jam toon? Allo? Andi o téléphone. Ye? O, na on ɗo he ko am papi. Eya. Faalino haa yo yaw, yo yaw. Ɗum alaa jaɓude. Ye. Hajja, jooni a jooɗi? Hajja Rahi, min ya immo. Nda nda no woni. Pour y avoir un bureau encore, il faut un paiement chaque fin de mois. Monsieur ɓe gono foduna un parcelle, deux parcelles. Jusqu'à présent, j'ai pas de ses nouvelles. Il est pourtant en Europe, il est de Mamou. Quand tu fais des propositions pour construire un centre, c'est autre chose. Voilà maintenant les conséquences. Pendant qu'il y a d'autres qui sabotent ce que toi tu fais, pendant que tu reçois des millions de personnes chez toi, même la nuit pour se reposer, c'est des problèmes. Il est 22 heures. Vous vous imaginez? C'est compliqué. Allahu Akbar. Donc, Bouba Bal, si elle vient de ton village, appelle donc. Appelez donc si elle vient de votre village. Allô? Oui. Honɗum? Jam tun ko hombo? Ça va, oui. Min ni, je te déconseille loojugol goɗɗo mo anndaa ko ma jema piiji welaaki. Awa. Piiji ɗe welaaki noon ko feccugol ɗe balɗe ka. Je te déconseille. Awa, ɓen jooni. Koko sangari. Ene hulɓini kono min haa hannde ko Allah tagi noon. Mi ñaamata ko goɗɗo jeyi. Kono mi anndirta ɗum. On anndata sabu. Awa ñaame biro, ñaame, acce ñaamon tun non jooni. Min hara jamaanu piiji ɗi no waɗde, kono ɗum ɗon. No faalan waalay ko terrasse ley to, mi jooɗoto ɗon haa bimbi. Ko fii ɗum ɗon hulɗa. Min on haa hannde. Miɗa felliti mi wuuray seeɗa mi maaya ko ma. Ko Allah hulɓini. Ko anndu rewtini lan, sina ɗum ara haa hannde mi araani. Goɗɗo kon kadi so okkorii lan miɗa welti. So okkoraa mi ƴettataa ɗum jamma. Ɗon tigi wallini haa hannde. Tan ɗum ɗon hulɓini ma aan. So hokki lan nan mi jaɓay mi welta. Ma so ma Biro, accire ni haala ñaamon. Non. On anndi. Fuy mi anndaale. Mi wi yo ñaamu, accire ni jooni haala. So ngayni ñaamude, trouver solution ko waltoɗon ɗon. Onon arɓe ɓen on fuɗɗike ŋermugol, menen mi tawɗon ɓe, mi waɗa on ɗum. Ko ɓay on huli. Mi mara droit hul. Hara min no hulɓini. Ɓaawo nganndaa lan mi anndaa on. Siko min kadi mi hule. Nara si commandant on no ley ɗo. Si ɓe ɗo, no commandant noddala. Commandant on. Non, si ɓe ɗo nodda mi yaha mi. Mon commandant. Mon commandant. Bonsoir. Ça va et vous ? Vous allez m'excuser là, je suis. On regarde la télé. Excusez-moi, je suis en ligne là, je ne veux pas couper le direct. Vous allez bien ? Bien, merci. J'ai un cas qui est très compliqué chez moi. Il y a une dame qui est venue tout à l'heure. Il y a eu tout. Donc, elle dit qu'elle vient de Tegerea. Tegerea ? Oui, oui. Donc, elle est venue chez moi, mais elle est venue la nuit. Et je ne peux pas l'héberger parce qu'il fait tard. Je ne connais pas d'où elle vient. Je ne la connais pas. Donc, elle me dit qu'elle est venue pour qu'on puisse l'assister, puisque nous sommes dans une organisation humanitaire. Donc, vu que je ne connais pas sa situation, et malheureusement, je ne connais pas quelqu'un de Tegerea, j'ai tout fait pour joindre les gens de Tegerea, mais malheureusement, je n'ai pas eu la chance. Donc, je ne sais pas maintenant si c'est possible que je l'envoie à la police, à la gendarmerie, elle va passer la nuit là-bas. Vous l'envoyez à la police, vous l'envoyez à la gendarmerie. Je peux l'envoyer à la compagnie, non ? Ah, mais c'est la compagnie. D'accord. Vous l'envoyez là-bas. D'accord. Vous allez bien ? Merci. Et votre soirée ? Eh bien. Merci. Ouais. Jon tinne man yaaden ka police ɓaɓe mari toon ko yimɓe waala. Allo? On jaara. Ɗon anndi ɓe? Hiɗon anndi min ni ɓee ɗo? Hiɗon anndi ɓe noon mi inni? Hiɗon anndi sagata inteɗo Mon Nuuru Jella? Non. Ɗon anndi inteɗo onno de Mon Nuuru Jella? Mon Nuuru? Yewti. Anndi Mon Nuuru. A wayno mo ɗo kanko ni. Oui, justement, frère. Joni accu mi mi nodda ma, mais comment yewte mi annda? Faamu piiji ɗin. Mi accu noon mi nodde, parce que WhatsApp o mi annda sa e feƴƴa ɗum ɗon. Mais comment faamondiren? Awa accu mi mi noddita ma. Non, naa ko compliqué non. Ko sot noddala ma mi mi nodda ma. Voilà. Immoriɗo. Allo, Jaaja. Oui. Ok, min ni law ko jaajiraaɓe an tigi no, ko paykumɓe nawnukumɓe joyti Tunisie. Donc, paykum kun noon ko fi docteur ɓen, ko woni juuɗe docteur ɓen ɓuri piide. Mon frère, an hari a noddi lan? An hari a noddi lan, a haalani lan ɗum ɗon? Non, min mi anndaa ko ɓe arde ɗon. Han? Ɓe yaha ɓe walla bimbi, bimbi so ɓe ara ɓe holla wande maɓɓe nden quoi. Mais justement, mais anndi ɗo na en feliniɗo, au fait. Elle est venue chez moi, mi anndaa ɓe. Donc j'ai pleinement le droit yo sécurité, mi ekkitataɓe kadi ɓay ɓe ari innama ka an ka suudu am ɓe ari. Mi ekkitataɓe goɗɗum heɓa ɓe kaɓe kadi jemma ɗo ko ɓe anda. Kono min kadi min ko mami sécurisa hoore am, il faut comprendre les choses. No ɗon mari gonga. Bien. Wono mi faamino. Donc hombo e musidɓe mo woni ga ande? Joni noon, koto Saadu abbe mi ndaara numéro maɓɓe on, mi ndaara so tawi woni ɓe Mamun ɗon, après noddon ɓen ɗon. Innon jaaji ɓe, joni noon ɓe yewta, ɓe anndi ɓe no. D'accord, lan hiɗi. Je vais appeler le taximètre en attendant. Mbiɗo ɗo na affaire seytaani de. Gasi mi faami ko ɗum waɗi si min ni yo yaafo. Min ni on noon tan tuubana, parce que min, A mi nani. Iyo. Piiji ɗi wela fii. Ko goonga de. Piiji ɗi wela fii. Yare ndiyan ɗam. Continue ɗum ɗo. Albarka. Barkallah. Oui, ari tinna ka suudu ɗo, tinna dogi. E Allah. Ɗa woɗɗiti noon hara? Allo. Oui. Oui, min na woɗɗi Kayragoy. Ok, ah. Yo Allah waɗuna men ɗo jooni lanni hulɓinagol few. Ye. Jooni noon ko on ɓiɗɗo mon nawndo ɗon. Ana tan na yo ɓe anodotoɗo lan annden kon toon ɗo yaade. On ɓiɗɗo mon nawndo ɗon. Hayfanii mo noon kaa ko on no woniri haa jooni? Ah, min alaa humpitaade, Aarabu ɓen ƴetti mo, ɓe jogi. Aarabu ɓen ƴettira mo noon toon? Anndi ɓay o feeti. On anndi har naa ko capital o woni. Ko ɓe fooru ɓe yehi. Ɓe wonoy, ko ɓe woni kon toon noon, ɓaa tawi woni gere on tiiɗi. Jooma galle ɗen noddi noon. Ɓe inni o, awa, paykun no nawni ɗo, si ɓe aranaali mo, so waɗi masiibo maa ɓe warii mo, haray moƴƴa, yo ɓe aran mo. Ɓe arani mo noon, ɓe yaadii mo. Ko ɓe yaadunoo noon e mum kon, siɓɓe amen yawnoo toon ɗen. On ɗon yehi hewtori toon ɗen, ɓe inni yo ndaaru so waaway ɗum, an naade, inne men ɗaɓɓu mbuuɗu, men naɓa, men ɗaɓɓi, men naɓi. Kono tigi tigi on ɓaa tawi o yi'ii mo, ɓe fof ɓe woni e wulugol fen ɗon, tawi paykun kun no hetti hakkille. On saa'i ɓe fof ɓe wulli, ɓe lanndii mo tun, tawi o maapike panndi yurmii mo, inni ko sinnga makko. Ɓe inni awa, ɓe sikkude noon ko neene gooto maa ben gooto, tawi noon wonaa noon. Ko ɓiɗɗo ben makko mawɗo, kono o heɓaali hakkille wiigol ko ɓiɗɗo ben makko mawɗo. Tawi an kadi wonaa, kan kadi ko ñawnda goo e wonaa o sinno, ɓay nawno on memminti. O waaloyi taw, o yehi ko lapitaal. Ah, ko noon ɓe geɗe, tawi o maapike. Tawi so yii mo, mo wuyndi, lincoy koye fof kulanndi. On saa'i o ɗumanni, o yalti, o soodi pantalon mum e dolokum. O ari, o fembi mo, o looti mo haa laaɓi, o sansi mo. O soodani mo ko o ñaama. Ɓaawo fokkiti yaltude, o inni o koto kon ton ɗo yaade, o miɗa arde. Wayri nden ñande humpitagol. Tawi noon ko gorko joginoo mo, on ɗon gorko noon noddi kadi. Ɓaa tawi mi katike haa mi hendike numéro on ɗon gorko. Men noddi, on saa'i kan kadi o noddi to inni tigi tigi on kala jeyɗo paykun kun yo yahan wo paykun kun no wowlude innde mawɓe maɓɓe ɗum. Ɗum ko Tunisie. Tunisie ɗon. Jooni noon on faala yo paykun kun artu? Min faala yo artu. Min saggu noon. Ɓaa woni ɓenni yo min yaha. Min inni aw. On saa'i mi kati haa kadi bere ko mi mari kon fof mi yeeyi. Ɓaa moodi an ɓen ɗon huunde ɓe mara, waawata, ɓe mara hay huunde ko woni o ko si ɓe okkoraama. Min mi yeeyi bere nakko e dammo e ko mi mari kon fof. Mi immini suka on o yehi. O yehi haa tawi o heɓaali sabu ko jaɓɓo mo. Anndi sa heɓaali sabu ko jaɓɓo ma a naatata ɓe artirti ɗum. Yurmi han, paykoy ko yana yaltugo ka meɗen. Ɓenni wo on ɗon paykun kadi, wo hewtaali yahugo. So yahay wona on ɗon kamɓe ko maɓɓe ton, kala ko yahata ko kanko e biro makko e ben makko. Ko mari duuɓi jelu? Paykun kun si heɓi ko 20. Duuɓi 20. O heɓaali duuɓi, kono o juuti, o yi min miɗa juuti. Paykun kun juuti moƴƴa noon. Ɓaa noon o yii tawi ben makko sella, min mi yangike haa ɓaa min kadi ɗo ni ko mi nawnuɗo waɗi opération. Kono ko min le katoto haa mi heɓa ko min feƴƴinira. Ben makko ben ɗon hay huunde ɓe waawata. Kamɓe kadi ko ngol junngo ɗo yowti, ƴi'al ko junngo ɗo arti ko ɓe yowti ga. Gila ɗum ɗon ɓe waawata gollude fus, koko ɓe tambina. Gila noon on ɗon o yalto inni neene si Allah jaɓi, mi wakkiloto. Yondinane Allah, mi wakkiloto min ka si Allah okkorii lam, mi wallito on. Waɗee doy, waɗee doy ɓay ɗon anndi on waɗaama opération. Ko noon le woni, neeneejo ko yo muñño. Voilà. Allah ɓeydu feere nde. O inni mi waɗde, min ndi am. Kono ɓaa tawi ko ni Allah mo wiɗo yehi tun o nawno. Sinaa ɗum paykun kun no wakkilino kuurasi moƴƴano. Kono ɓay tawi Allah mo wirani non. On tini min kadi ɗo? No jaɓani Allah. Nanirɗo ni innde amen. Ko ɗum woni golle amen. Kono hannde saa'i mo fewndi ɗen on, ino hulɓini. So yi haa jooni ɗen joɗɗo ɗen yewtude, ko ɓay mi heɓaali ko mi naɓa on waalo. Mi anndaa si ɗon faltaade. Miɗo mari neene. Neene am feƴƴini, kono miɗo mari neene. Miɗo marno hunnduko tef neene. Si ko neene am mi yaltintaano ɓe. Kono saa'i on hannde, si goɗɗo amaali noddugo inne warete, sa yi goɗɗo kam ha jemma wernataama. Mi anndaa si on faltike. Si tawi woni ko situation ɓiɗɗo mon on, ɗen tori Allah, yo Allah humpitire no moƴƴiri. Si tawi woni ko ɗo e Conakry no, en dogay no yaane mo bimbi si weeti. Kono ko hannde e Tunisie. Ɗo jiɓi annde kon ɗum waate waɗde, fiyo bon mon on artu ɓay mi yalaa to. Ɓay ɗo si mi inni mi yahinay mo, ko ma mi yoɓa billet d'avion mi yaha Tunisie. Si mi yehi Tunisie mi anndaa kon to mi yahanta mo. Kono adresse makko on, paykun an kun hari heewi. Jooni on faala min yo mi yaha mo Tunisie mi adda mo. O ko so heɓtay hara noon e ɓen ton ɗon anndindir hara so waawi yo waawa yewtude. Allah ko seede mi maɓɓe ɓen anndindira ɗo hara piiji ɗin fof ko watten ko yo jonna photo makko on. Mi waawa weeɓutude mi ndaara ɓe Tunisie ɓen ton. Si waaway wallitaade lan, annden ko honto o woni. Ndaaren si tawi woni feere arta o arta. Awa. Awa. Haray miɗa tori on ballal de hoore fii Allah e Nelaaɗo. Kono fii yeeso biro, woto on ardu ka goɗɗo jemma nani. Mi nani, mi jaɓi. Haana. Wattata. Moƴƴa on tini. Hannde saa'i on no hulɓini. No hulɓini, ɗum ɗon. No hulɓini fota. Hulɓini few. Ɗo ni si mi acciti on, on yaltiiɗo, yo Allah dandu so goɗɗo waɗi on innete ko mi. E ka ka ngarɗo. Ko ɗum woni. Goonga ka fenaande. Ko goonga. Awa haray ko wattangol hakkil. Awa. Nani mi jaɓi. Inchallah jaɓi wattata. Inchallah wattata. Ye. Les appels. Kono paykun kun innete? Ko Mamma Saliou Sow. Mamadou Saliou Sow. Onon musidɓe wonuɓe suivude lan feno sayɗo Tunisie fow. Haray meɗen weltani yo, meɗen jarni on ko muraadu moƴƴuru nokku kala ka wontirɗon. Haray ɗo ko neneɓe ɓe ɓe yiyoton ɗo, no gasa son himbodo maɓɓe ngon ɓay ɓe hollali ta photo paykun kun no gasa haray. No gasa on yiya paykun maɓɓe kun, on nani wo paykun kun ko duuɓi 20 mari, o yawno Tunisie ton, kono feetere woni ko heɓi mo ton ɗe. Feno sayɗo non o ndikki ka, o ndikkaali. Ko on no mbiro? Ah, min faama fus, min alaa humpitaade. Gila ɓe ƴetti mo, min alaa humpitaade jooni. Ɗum ɗon si ko junngo yimɓe amen wannoo ɓen ton, no paykoy koy ɗum ɗon min humpitoto, kono jooni min alaa humpitaade ɗum. Paykoy koy ton ɓe ni wo ɓe alaa humpitaade mo? Ɓe wondaa, ko junngo makko, maɓɓe wonnoo. Gere wingil tawi ɗuuɗi, jooma galle ko ɓe won ɗon noddi non, ɓe arani mo. Ɓay noon ɓe aranii mo, gila nden ñande heɓi ko nani Allah, on anndi ɓe fooruɓe, ɓe maraa kaydi. Ɓe waawataa yaltude, nanngu nanngol no toon moƴƴa. Ko ɗum haɗi gooto e maɓɓe ni, ni gila ɓe seeri ɗon nden ñande heɓi jooni. Si mi noddi ɓe, ɓe fof ko ɓe wulla, ɓe inna, wallahi fii paykun ko no aanini ɓe, ɓe humpitaaki mo fii. Haray meɗen tori Allah o lamɗon ballal, yo Allah jonnitu men ɗum jam moƴƴo. Iliasa, voilà. Salut Mariam, envoie-moi la photo de petit. Iliasa Balde. Ok, donc mi fala jooni ya windanan ka WhatsApp ayan. Hiɗa jogiti WhatsApp an on. D'accord. On va chercher. Ye. Oui, donc. Oui, a siwa? Ɗa yaade toon ka ɗa artude. Biro. Mi heɓaali ko mi waɗa on. Mi heɓaali. Kono noon miɗo waɗa émission, mi hollita aduna Allah on fop. Ta gooto aru ka an jemma, ta gooto aru ka men faamondiraali. Ko yummiraaɓe. Mi accitata on yalton jemma ɗo. Mi fawike Allah ɗo subhanahu wa taala. Ko Allah pet mi wawi fawa ko. On tini? Ko ga won ɗo walude. Ɓay mi mara ko mi waɗa on. Mi torike on, mi jeeji on. Wota on yaltir kam on jemma. Awa, mi nani, mi jaɓi. Moƴƴa. On aaninay hoore mon, on aaninay lan. Goonga. Si mi acciti on ɗo jooni, Allah dandu si bandi nangi on. Hara ko mi responsable. Ɗon ko goonga. On tini? Mi torike on, mi jeeji on, yo Allah humpitir en paykun kun no moƴƴiri. Allah ma amin. Yo Allah dandu en suka ɗiɗo piiji. Allah ma. Yo Allah ɓeydu jikke ɗen, ɓeyda feere nden, okkora en moƴƴere janngo e diina jaɓaɗo. Allah. Faamondiri Biro? Mi faami. Hi? Mi faami. Ok. Allah waɗu joddi aljanna. Allah ko. Bye, va dormir. Toi, tu vas aller Kimbili. Vous allez dormir là-bas. Elle va dormir là-bas. On ŋoñi ka? Na? So mi heɓi kon waalo, mi waawata fewta. Oh. Je pense que, mesdames, messieurs, il n'y a pas. Je ne sais que faire. En tout cas, je ne peux pas abandonner la maman aussi la nuit là, parce que tout peut arriver. On vient chez toi, tu l'abandonnes, les soucis tombent, on te crée des problèmes. L'essentiel que personne ne vienne chez moi la nuit. Vous comprenez? Mais la maman là ne va pas sortir chez moi maintenant, parce que mi anndaa honto ɓe mari ko ɓe yaha. Miɗo tori Allah yo Allah hisina julɓe ɓe, hisina ɓiɓɓe am ɓe fof, hisina julɓe am ɓe fof. Donc jooni Biro, janngo ɓe mi si weeti, haray humpondiri e wonɓe ɓen ton. Ɓe addani photo on, waɗi émission on, sento ɗon ka suudu. Si Allah muuyi feere heɓike en yahan mo, yahanen mo. Yo Allah ɓeydu aafiya on, yo Allah humpitiro ɓiɗɗo mon on no moƴƴiri. Miɗo anndi nenejo e ɓiɗɗo. Ndan anndi sattende ko woni on ko muraadu moƴƴuru. Kono piiji ɗin, haray dow tigi tigi o welaa fii nani. Ah, jooni haray joyi ko e hollon ko waltoɗon ɗon. Wonen ɗo haa weeta si Allah muuyi. Oui. Awa, jooni min ɓe waalde ka suudu ga, ɓay mi heɓaali ko mi naɓa ɓe ɗo, ɓe wonu ga jooni. Bon, mes amours, je vais vous laisser, je vais préparer où elle va dormir. Encore prenez soin de vous. Sachez que je suis de cœur avec vous. Je prie Allah que Allah nous protège, qu'il nous guide surtout sur le bon chemin et qu'il nous donne la chance d'assister cette maman sans qu'on nous cause de problèmes, sans qu'elle nous cause aussi des soucis, Inch'Allah. Encore une fois de plus, merci à toutes les personnes qui nous accompagnent de près ou de loin. Inch'Allah, Dieu va nous assister et Dieu va nous aider. D'accord ? Au revoir, mes amours. Si vous avez besoin de me parler, vous avez mon numéro WhatsApp. Laissez-moi un message ou bien vous nous appelez. D'accord ? Encore une fois de plus, je suis de cœur avec vous. Au revoir, mes amours. Merci.